Muna godiya ga Allah Maɗaukaki Sarki, wanda ya ba mu wannan kyakkyawan zarafi mu sake magana a cikin littafi mai tsarki akan Yeesu kalmar Allah. Wannan magana za mu yi shi ne a cikin Fulatanci. I thank God for giving me another opportunity to discuss or to preach, to talk from the Word of God about Jesus, the Word of God. This talk is going to be in Fulfulde. Imi ɗon yetta joomiraawo ceniiɗo mo bawɗe, dokkuɗo en ɗum wakkati njooɗoɗoɗen nanen ko Allah wi'i nder deftere muɗum e dow Yeesu Almasiihu. Yeesu Almasiihu hanko woni wolde Allah. Hanko woni wolde Allah. Imo wondi Allah tin daga fuɗɗaano har waddugo hande har abada abadin. Haala Allah ko deftere Allah wi'i e nder Yohanawol fasluwol 1 aya 1 wi'i yoodi wolde daga artuɗum. Artuɗo jooɗodaaki e joomiraawo. Hanko bo nde wolde Allah. Inde wondi Allah daga fuɗɗaano hayre bo Allah. Nde wolde bo Yeesu Almasiihu. Hanko Yeesu Almasiihu hanko woni wolde Allah. Bolwol ngol Allah. Diga to Allah woni, hanko bo bolwol Allah. Bandiraaɓe am, mi yiɗi paamo anditon ko deftere Allah wi'ata e dow wolde Allah. Wolde Allah, wolde Allah in Yeesu. E nder maare bo yoodi barkaaji ɗuɗɗi ɗi ngimmi mi limtana on. Go'o majum wolde Allah re'ata. Duniyaaru e ko woni nder maaru, e dow maaru, e les maaru. Haala Allah wi'i ko wolde Allah wi'i, wolde Yeesu Almasiihu wi'i en taggay ndu re'ay. Amma haala wolde Almasiihu re'ata har abada. Hayre nde jooɗike hardi yimum dara'imum wolde Yeesu Almasiihu re'ata. Har abada abadin wolde Yeesu Almasiihu re'ata. Hayre nde jooɗike on ɗon gam e nder deftere Markus fasluwol 13 aya 31 wi'i wolde nden nde duuminde nde re'ata nden inde woodi moƴƴaare. Wolde Almasiihu yoodi moƴƴaare. Ngam ɗume mbimi non? Emi yiɗi keetinoɗon nanon boɗɗum. Wolde Yeesu hayre woni wolde Allah. Inde woodi bawɗe mawɗe e nder maare. Bawɗe cembiɗɗe. Inde woodi bawɗe jame. Naaɗe fewre ɗe goonga. E zaman Yeesu Almasiihu yomi yiɗi keetinoɗa nana. Ita wolde maako o hoyrini bumɗo mo undañi bumɗo. Ita wolde maako o hoyrini guddo. Ita wolde maako o hoyrini boosuɗo. Ita wolde maako o hoyrini maayuɗo har en yaray mo walande uwoyamo. Yeesu Almasiihu umminimo. Tawolde muɗum wi'imo umma. Tawolde maako o wi'i goɗɗo ɓiɗɗo debbo umma, ɓiɗɗo debbo umma. E ɗemngal Yahudanko'en o wi'imo talita kuumi. Ita ɗemngal maɓɓe on ɗongal Yahudanko'en o wi'i ɓiɗɗo debbo umma. Taw wolde maako ngam wolde maako yoodi bawɗe ɗuɗɗe, yoodi yonki e nder maaje. Bolwe Yeesu Almasiihu. Wolde Yeesu hayre woni laawol heɓki sembe e kisndam yonki duumiki. Ɓaawo ɗon ma o yehi o tawi kaangaɗo mo koo moye hulata, o bolwani ɗum. O wi kay jinnaaji onon noye ngoni nder o ɓi Adama. E mbi minon min ɗuɓɓe.
minon gayyare ɗunde. O wi to mburte. Ɓe mbi ya jomirawo ta tufumin, min jaha non nder hendu min goso, alu min natta ɓarde aladeji ɗinni. O ali ɗi natti, ɗi dilli ɗi doggi ɗi jolli nder ndiyam. Wolde Yeesu, wolde Yeesu ɗum hunde ko wodi yonki, ɗum hunde ko hoyrinta, ɗum hunde ko wodi bawɗe. A hetino wolde Yeesu, ta hetinike wolde Yeesu, yiwoyɗo daga to Allah, hanko bo on Allah, to fa a heɓai koyra, a heɓai njamu. To ma a nyawɗo a waali joni, nodda nder inde Yeesu, ita honduko maɗa mbi'a ya jomirawo Yeesu almasihu, hendan e ɗu'um nyawu, yamɗinan, hokkan njamu keytuɗum, ngam barka inde maɗa nder inde Yeesu. A yi'a bo Allah nanete, wallete, ngam wolde Yeesu metanta, wolde Allah bo metanta. Yiwoyɗo bo diga to Allah, hanko gonduɗa. E nder wolde Yeesu e wodi bawɗe ɗuɗɗe. E nder deftere Luka fasluwol 4 aya 32, ɗon ma ruhu sheniɗum, ruhu Allah, ruhu koyrinojum, ruhu dokkojum jamu, ruhu dokkojum seyo e welwelo, ruhu jafotoɗum hakke. Ta rari nder deftere Yohana fasluwol 9 aya 98, a yi'a ɗon ma ko Allah wi'i wolde Yeesu yonki, wolde Yeesu yonki. A yiɗi yonki dumiki? A yiɗi yonki dumiki? Ko mbi'aymi dow yonki dumiki? Yonki dumiki hanki woni keɓa wuro aljanna ngo Allah, a yahata wuro jahannama kalidina har ha abada, amma a yaha wuro aljanna ngo Allah tani ha a jaɓi wolde Yeesu, toni ha a jaɓi Yeesu wolde Allah, toni ha a noɗɗini Yeesu wolde Allah, an bo a yahata wuro hiite, a yahata wuro jahannama kalidina har ha abada. Wuro aljanna paɗa, ton to Allah waɗi welo, e seyo, e diwki, e jaleɗe, e ilinki, e nanki belɗum. Ngam ta nani yo on ilina, a andi hunde goɗɗum boɗɗum fofata. To e ton wala bojji, wala gonɗi, wala yarki bone e wuro Allah nder aljanna. Amma sai ta jaɓi wolde Allah, hanko woni Yeesu almasihu. Ta jaɓimo bo ɗum barka maɗa, an heɓata barka ɗum, an nanta belɗum ɗum. Ai wolde Yeesu e nder deftere wi'i nde darinde, nde woynatako. Nden no ton wodi woɓɓe lamɓe mawɓe giɗino goyna wolde Allah, nde saloriɓe ngam nde darinde nde gonga. Na nde fewre, bano laamiɗo goɗɗo bi'eteɗo Nero e leydi Romanko'en. O waɗi no o wawata fuu, o holli sembe laamu, o wari yimɓe, o wuli yimɓe, o fe'iti hoore yimɓe, o ɓili yimɓe koyɗe maɓɓe fa'a dow, hoore fa'a ley, o wukki yimɓe nder to ɗum durata mawɗi nanoji weelo, to ɗum feri tagu nder ko yottodo maɗi cicciti ɗum ngam weelo he'iɗi. Fuu o waɗani tokkoɓe wolde Allah, wato tokkoɓe almasihu Yeesu, bone fere. Nde ɓe dari, nde wolde Allah yo darinde har waddi handera nde inde ɗon inde mauna joni har lesdi men Nigeria, har lesdi Afrika, har lesdi duniyaru fuu, wolde Allah yahi ko toye. A yi'a waɗanoɓe Allah sujjadaku ngam iɓe ngodi wolde Allah e nder ɓerɗe maɓɓe. Bandirawo am, emi yiɗi tefa wolde Allah e nder ɓernde ma'a. Jaɓa wolde Allah e nder ɓernde ma'a. Jogoɗa wolde Allah e nder ɓernde ma'a. Jogoɗamo e juuɗe ɗiɗi nden e ɓernde go'o. Emi ɗon do'anuma, mi tammo a jaɓai wolde Allah darinde. E nder wolde Allah, hayre en kiita, tarari nder Yohana fasluwol 12 aya 49, a tawai wolde nden e holla en kiita. Ko waddi ɗum latti kiita? Ɗum lattike kiita ngam ko o wi'i fuu
gonga ɗum jooɗi ɗum. Ta jaɓi ɗum a hisi, ta jaɓayi ɗum bo an nattata torra. Torra bo ka yiɗa ka Allah hoynu torra. Koyɗum maka bo hanjum jaɓa ko Allah wi'i. Na do'aki kin tan a wi'a Allah hoynu. O koynowo, wala seko, wala shakka o koynowo. Amma sai ta hoynani hoore ma a jaɓi wolde Allah. Hayre woni Yeesu almasihu wolde Allah. Wolde Allah diga to Allah. Ngam majum bandirawo am, ta jaɓu shakitoɗa, jaɓa wolde Allah. Hayre hisnata, hayre wodi yonki dumiki, hayre rokkata wuro aljanna. Nden ta laari nder deftere Yohana 14 aya bo 24 ayi'a bo wolde Allah yo wadda mangu, wolde Allah yo wadda hisnugo, wolde Allah nde sembinde gande babirawo kuɗume. Hayre wolde Allah. Ngam majum bandirawo an imi ɗon toroma, imi ɗon nodduma, imi ɗon wi'a war to wolde Allah. A heɓai yafuya hakkeji maɗa. On andi hakke hanjum hendata neɗɗo e Allah muɗum. Allah ali wolde muɗum Yeesu almasihu o wara ngam o henduma e hakkeji maɗa, ngam o henduma e hakkeji maɗa, ngam o wurtinma daga hakkeji maɗa, ngam hoggo ngo hakke waɗanma. Do'are ma yahata to Allah. Allah liloyi wolde muɗum Yeesu almasihu ngam nyaitanma hoggo ngon. Amma hanko Yeesu almasihu o nyaitantama hoggo hakke ngon, sai to an e hoore maɗa a onti honduko maɗa a wi'imo an a hakkejo, hande a jaɓimo, o latto kisnowo ma, o latto jomirawo maɗa, o latto babirawo maɗa. To non fofi wala shakka a nattai aljanna Allah. Hoggo ngon ɗon ngo yadike ngo nyaitama. Yeesu nyaitante ngo. Yeesu nyaitante ngo. Ngam majum lenyol am fulɓe, to on tokku non burnorgal yimɓe imere, amma tabbitinon ko tokkoton ɗume gonɗon nder, iɗon ngole laawol gonɗon, idow laawol ngol wolde Allah, ko idow laawol woɓɓe wi'oɓe watakila nini ɗum waɗi imitammo. Haala Allah wolde Allah wutike imitammo. Hani an hoore ma a tabbitina hande ɗo to nanta ɗum habaru. To Allah jaɓi yonki maɗa, to kushuɗa wuro aljanna ko wuro hite. Hani tabbitina daga ndu duniyaru nde wawata tuuba e ton, sai ni to tuubi daga iɗo, ngam deftere wi'i e honduko maɗa ontata nuɗɗina Yeesu almasihu, e ɓernde maɗa nuɗɗintamo, nden sheydoɗamo e honduko maɗa. Ta sheydike e honduko maɗa Yeesu almasihu yo jomirawo o maɗa, yo kisnowo maɗa, an bo a heɓi aljanna inji Allah jomirawo nder deftere Romanko'en. Sai ta wurtini e honduko maɗa, nden a nuɗɗini e ɓernde maɗa Yeesu wolde Allah. Allah liloyi wolde muɗum ngam yonkima, ngam an kisa to natta bone ɗum kiita. Ngam majum bandirawo an e nder wolde Allah, hanko woni Yeesu almasihu wonɗon wolde Allah, e wodi alkawal fere. E wodi alkawal heɓuki yonki dumiki, wato nattuki wuro aljanna. Nden e wodi hundeji mawɗi e tagu heɓata. Artuɗum tabbitinai heɓi barka Allah, tabbitinai heɓi waltaki ɓernde, tabbitinai to fa'i na waɗai ko wiki itammo anni waɗu ngalnihi, waɗu sadaka, waɗu ɗume na ɗume, rokkitir, ɗum ɗon fu ɗum boɗɗum, a heɓai laada majum, amma ɗum rokkatama aljanna. Ko rokkatama aljanna hunde go'o, jaɓa
wolde Allah hayre woni Yeesu almasihu. E nder maare woodi sumpo mango, an e nuɗɗinɓe maako, an e tokkoɓe mo, a yaha a waɗa sujaddaku, a yaha a do'o, ekkitoɗa do'aare, ekkitoɗa no haani tokkira jomirawo, ekkita no mantirta mo. E zamanu hanko Yeesu almasihu wolde Allah ko fofi haa zamanu maako, bano no mbimi on e gaɗa, e tabolde maako waɗi ko umminki yimɓe, o tefayi baatal ko laylal o tufi ɓe, wala o nyarayiɓe gure lokotoru. Woodi goɗɗo biyeteɗo Lazarus ta honduko, gaɗa maayi balɗe har 4 e nder walande, ko yenande, ko hubbare, ko hawrire, no pamirta fulfulde nden fu bandirawa. O uɓama mo nder walande maako, ko yenande maako, ko hubbare maako, ɓaawo balɗe 4 har ma sakiraɓe maako e tammo. Ai joni o nyoli, joni o ɓuuti, har ma halamma ɓandu ndun pusi, ngam iya on uwi neɗɗo waɗi balɗe seɗɗa e nder walande, woɓɓe ɓen iɓe ɓuutai ɓe pusa, kusel ngel sissito ala ƴiƴe ɗen, hande e jango ƴiƴe ɗen ma latto leydi ɗe mbata. Non bo woɓɓe bo Allah rokkiɓe sai ɓandu ndun, kusel ɓandu ndun yoora, ndu jooɗo bano no o yarira nder walande nden har duuɓi da duuɓi. Goɗɗo bo sai ko har ma shukka wilita e ɓandu ndun, shukka omba ndu lumɓuy, iri ɓe Allah rokki. Amma Lazarus balɗe 4 e nder walande, nde Yeesu wari wolde Allah, sai o wi ta honduko, Lazarus, o Li'azaru, ummoya. Sai rammo ummoyke, imo nder likafa maako, ɗum haɓɓimo, ɗum taari nder likafa danejum. Sai Yeesu almasihu wolde Allah, sai wolde Allah wi'i pittemo, ɓaawo o hoyrinimo har o waɗi duuɓi go'o har 33 o waɗi. Allah hokkiyam bawɗe, mi yehi har ton be tenya, to ɗum habaru ɗum fofi, na wai en tale dokkay mi on ba, ko fofi mi yehi har ton nder walande nde o resa nden, hamɓe Yahudanko'en iɓe ngisay walande nde mawnde bano suudu, ton ɓe onta ley ɗum latto mawɗum, sai yaha en resa neɗɗo yo wuttudu. To goɗɗo mo muɗum ma maayi, sai en onta en yaha en resa ɗum ton. Hanko Lazarus o yarama iri nden ɗon walande o uwama. Yeesu umminimo wolde Allah umminimo, o ummi har minon heɓuɓe njehi wigere nden min natta nder walande nden min ndara min giya no nde mawniri, no nde yaajiri, hamɓe non ɓe ngaɗata. Naam bano iri enen ɗo ton yisata gasgel ngel pamarel looba neɗɗo, hamɓe no ɓe ngaɗirta ɗum on ɗon, ngam hanjum har hande nde leydi maɓɓe ndi mboɗundi, balanɗe ɗen ɗe maɓɓatako, ko ndiyam fii leddi ndin yanata, balanɗe ɗe ɗe ɗon, ngam leydi ka'e on wo'ininde boɗɗum. Amma bandirawo, ta nuɗɗini wolde Allah warndi diga Allah, a heɓay yonki duumiki, amma a heɓay yonki, a heɓay njamu bano ɗum Lazarus. Ɓaawo ɗon o ɓeyda e nyawuki ko seɗɗa, sai nde wakkati balɗe maako ngaɗi nden o nyawi, ngam o heɓi wolde Allah Yeesu almasihu won ɗon waddimo haa to haani o jooɗo, o dura, o nyama, o yara, o nana seyo, o nana belbelo. Sumpo won ɗon.
yo mi yiɗi paamon alkawal feere ngal Allah waɗani en to en tokki Yeesu. Yeesu wi'i han e hoore mu'um, wolde Allah wi'i hanko woni jayngol duuniyaaru, tokkuɗo mo yahata nder nimre. Ko Yeesu wi'ata iɗon. Yeesu yo wi'a ba emi yiɗi keetinoɗa nana, hanko woni jayngol tokkuɗo mo yahata nder nimre. Ɗum ɗume gimmi mi wi'a ɗo? Tokkuɗo mo yahata nder nimre, ko woni yaadu nder nimre? Yaadu nder nimre a ɗon a hula, ɓernde ma waltaaki, amma tokkuɗo wolde Allah wala kulol e ɓernde maako, imo jooɗi e seyo. Haa mi waddana on misaalu, yoyita tawi mawɓe meɗen ɓe tokkata Yeesu, a tawa ɓe nguruho e kaɓɓi e dungal, laayaho e yeeso woje dow reedu. A tawa woɓɓe ɓen ɓorko, a tawa woɓɓe ɓen tigge, feere e yare e ure ngam ɓe njaha nder nimre ɓe kulay ɓe njooɗaaki. Amma tokkowo almasiihu Yeesu, tokkowo wolde Allah, wala ko hawtimo e guurgol, wala ko hawtimo e laayaaru, wala ko hawtimo e subde, wala ko hawtimo e urde, wala ko hawtimo e goɗɗum lootaaki goɗɗum, wala ko hawtimo o helano hoore maako goɗɗum, ngam Allah han jeyimo, wolde Allah han jeyimo. Bandiraaɓe am, emi wi'a ngaron njaɓon dokkal Allah duumingal, ngal har abada, ngal re'ata, ngal njahon nder jayngol wolde Allah. Yeesu almasiihu wonɗon. Allah barkiɗin on onon nanuɓe. Emi wi'a amin, amin. Bye.